alarba sappo e goo lewru juin ina hawra e nogas e jeegom lewru korka dudal darussalam ngal almuɓe ceerno mamadou kane to ligi seyba gorgol ina juɓɓina ñalawma leylatul qadri ngam andinde rendo ngo ala ko woni gonga so wona ko joom aduna o waɗi gonga lamɗo ñalawma jobdi o mo gonɗen e kisal mum o nulɗo e men bajjo abdoullahi e amina e ngu ñalngu noon ina jogori yarude no jogormi wiide on ni waktu sappo e jeego ɓiijo ha totti waktu sappo e jeeɗiɓiijo ko jangde qur'an ngam uddide damal malal e jaam e ñalngu he caggal ɗum ko wirdu ngam famminde wirdu wona sara e diine islam waktu sappo e jeeɗiɓiijo kikiɗa ha tottanma waktu sappo e jeetaɓiijo ko yewtere yowitinde e diine tawi ko sukaɓe rewɓe ɓe juɓɓinanta en ɗum waktu sappo e jeenaɓiijo worɓe jooɗo wajif waɗe duwe ñaage jaam duumiɗo e dunde adama ha tengti e ɓiɓɓe leydi Mauritanie waktu ndiga ha tottanma waktu jeego ɓiijo subaka woni ko mbiten minuit ha 6 heures ko mawluda ngam jarore bajjo abdoullahi e aminata mo yimɓe tagra saabu mum o kanko woni mouhammad kodda annabaɓe kono kadi dudal darussalam ina bismi e ñalngu he kala biyowo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna mouhammadu wa abduhu wa rasuluhu bandiraɓe mauritaninaɓe kala eko taari ɗum ene bisma e nguɗo ñalngu ina hawra e ñande amde woni altine toon to ligi seyba aadi men e diine men alarba sappo e goo lewru juin ina hawra e nogas e jeegom lewru korka dudal darussalam ngal almuɓe ceerno mamadou kane to ligi seyba gorgol ina juɓɓina ñalawma leylatul qadri ngam andinde rendo ngo ala ko woni gonga so wona ko joom aduna o waɗi gonga lamɗo ñalawma jobdi o mo gonɗen e kisal mum o nulɗo e men bajjo abdoullahi e amina e ngu ñalngu noon ina jogori yarude no jogormi wiide on ni waktu sappo e jeego ɓiijo ha totti waktu sappo e jeeɗiɓiijo ko jangde qur'an ngam uddide damal malal e jaam e ñalngu he caggal ɗum ko wirdu ngam famminde wirdu wona sara e diine islam waktu sappo e jeeɗiɓiijo kikiɗa ha tottanma waktu sappo e jeetaɓiijo ko yewtere yowitinde e diine tawi ko sukaɓe rewɓe ɓe juɓɓinanta en ɗum waktu sappo e jeenaɓiijo worɓe jooɗo wajif waɗe duwe ñaage jaam duumiɗo e dunde adama ha tengti e ɓiɓɓe leydi Mauritanie waktu ndiga ha tottanma waktu jeego ɓiijo subaka woni ko mbiten minuit ha 6 heures ko mawluda ngam jarore bajjo abdoullahi e aminata mo yimɓe tagra saabu mum o kanko woni mouhammad kodda annabaɓe kono kadi dudal darussalam